weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to fonde sammali jeeriyela bamamɓe dolola jawɓe beelila urgela murtogala ɓundo bolola jagula yero bawola sare tenenga sinco janglel ko waktu yoni ha to seno wali kame jatiya ene jiya e gardede kabruji mena to leydi sénégal laamu leydi sénégal o sahaji demum ko haɓade ko wiyete embouteillage e boli dakar gam darnude laaɓi beele werlaji mawɗi mbawa rewde hen to leydi mauritanie jandi witende sahara media holliti ñalawma hande o biram da jaggaɗo ne dumba ma daro hande yeeso ñawore toon to tribunal mo arfada to leydi mali caggala katinde sukaɓe mbari laaɓi ko kolonkina wala mbiyen kolokani ko toon tigui booli mbara ñalawma hanke o to guine konakiri gardiɗo suudu ñawore towde to wiyete constitution leydi ndi ittama e jonde mum e biteɗo kalifo sall caggala tumede yogay ɗereji ɗi ndewani lawola kabruji mena jolam jaɓeri fonno wonde ko haali abouba musidɓe teddi ɓoro godde joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo kumba soko jom suudu muma cankiɗo bakary ba ko ɓiyuma cankiɗo tama ba ko ɓiyuma cankiɗo tama ba ko ɓiyum cankiɗo layna ba ko ɓiyuma cankiɗo seko ba ko ɓiyuma cankiɗo falli ba ko ɓiyuma cankiɗo ndiay ba ko ɓiyum cankiɗo habi ba ko ɓiyum cankiɗo ndungu yela ba ko ɓiyum cankiɗo ɓe ndenti aɓe ngullo dendagal bandiraɓe jagulana naɓe ha fenma yero bawola e fenma sare tening kame sinco cangalel naɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe taweteɓe gambe wuli west woni gambi banggue hirnangue aɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala jaltugola aduna taw kadi ko jinnaɗo mabɓe gorko yalti aduna taw kadi ko biyetenoɗo Bourang Ba yalti aduna toon to Bourang Ba yalti aduna toon to nokku biyeteɗo jagula ɗum noon ko ñalawma hanki o jinoɗo aduna hitande ujunere temedde jeenayyi nogas e tati toon to jagula ko toon ndi o yalti aduna jagula noon ne tawe e nokku biteɗo gambi wulli weste noon woni tan gambi banggue rewo jafuɗon gambi banggue rewo aɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala kono ne kadi aɓe ngullo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e gartugol ceerno Habous Diallo kono ne kadi ene wonde fedde taw kadi ko fedde witende tabital pulago tawetende toon to leydi gambe aɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala aɓe neldo ɗumen duwaw kadi aɓe dutto ɗumen duwawa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique ne duwono ɓesgumo kala nde gueno yurmotomo yafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala taw kadi yettini ɓatake o ko ɓiyi ko biteɗo Falli Ba taweteɗo toon to Allemagne ene wonde biteɗo Bouba Ba taweteɗo toon to Italie ɓatake ko fate banggue larte taw kadi ko majjere oɗo hen gorko noon o wi ka oɗo hen gorko o wi goɗo hen gorko wiyete ko Amadou Ba wo jeeya ko Bullo Mourgoula noon ne tawe nder leydi Mali ko toon tigui wo jeeya o wonno noon ko toon to leydi Côte d'Ivoire e nokku biteɗo Dengue Duma toon tigui o wonno to leydi Côte d'Ivoire toon wo iwno ken wona joni lebbi nayyi omo fayi toon to Bamako guilde noon o yettaki Bamako tene kadi o iwito o yettaki to fayito toon to Bamako o yettaki koreji makko iwi tigui mawni ko en o yettaki noon to koreji makko to oɗo sa noon kamɓe kala ko ganumo mawɗo wonandeɓe ɓe larti e kala banggueji kala ɓe jiyanimo kanko oɗo hen biteɗo Amadou Ba gonno to leydi Côte d'Ivoire giwno toon ne fayi toon to Bamako kene wona joni lebbi nayyi haɗo ɗo gonɗen suwa taw yiyede jinnaɗo makko gorko noon ne wiye Diafara Ba jinnaɗo makko debbo ne wiye Aissata Ba kala bawɗo yidemo yo jokkodir yoɗo hen tonggode Ibrahima Ba
Ba 00 223 75 03 21 62 walla mbaɗa biteɗo Amadou Ba 00 223 75 57 08 63 walla mbaɗa biteɗo Cheikh Tidiane Ba 00 223 74 14 14 03 kala noon bawɗo yiide yo jokkodire ɗeɗo hen tongode taw kadi yettini ɓattake ko baɗi ko biteɗo Cheikh Ly taweteɗo toon to leydi Côte d'Ivoire. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslare sappo e jeenayyi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayya kabruji men ɗemgal pular ma en jabbo musidɗo meɗen ceerno Sarif Ndongo ko fate banggue harana ɗo e men a yaltude e leydi Sénégal puɗɗorten ko tonto leydi Sénégal ma en kaale berta taw kadi ganduɗa ardi ɗum ko biteɗo Abdoulahi Daouda Diallo taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ya gara leydi Sénégal laamu leydi Sénégal noon felliti oɗo saaha mo gonɗen darnude laabi paydinɗi no fewi e nder booli Dakar taw kadi ko bisuji mawɗi dokata hen taw kadi ganduɗa ɗiɗon bisuji aɗino kene foronde ujunnaje yimɓe beele kadi ne newna ya gara e nder booli Dakar kala caggal noon teskete oɗo saaha mo gonɗen Dakar ene heewi ko wiyete embouteillage noon woni tan kala ɗo jiiɗa otoji koko pawpawdiri poɗɗo yaade golli mum poɗɗo yaade haaji mum kala ene ron ka yaade no fotiri ni hen ndeɗo eɓɓore noon ko tawi kay calculama koppareje batteɗen ɗe kala ma wona temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom milliard taw kay koppareje franc CFA taw kadi ganduɗa ma dañ galleji kewɗi lombitaɗi beele kadi ɗin laabi mbawa fewnede e ɗin laabi noon yogay bisuji taw kadi ganduɗa ko ɓurɗi wawde tawede toon to Europe ha fayenma toon to Amerique taw kadi ganduɗa ko ɗin tigui ɓurata wawde yaade hen ɗen golle noon maɗen gonoy hedde capanɗe tati lewru so tawi noon ɗe puɗɗima ɗo tan e dumunna paaɗo so gueno haaje ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaali jayni wiyeten la PS ñalawma hanki o noon ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe caggal yontere ɓennude en ɓe kollinno hofgo mabɓe juuɗe ala ko gasi ɓe pelliti kadi jokkude hofgo mabɓe juuɗe ñalawma hanki o noon yogay jayni en koɓe tawtiɓe gam hollodirde e mabɓe wonande mette mabɓe yidde mabɓe noon oɗo saaha mo gonɗen kamɓe kay jayni ne yo watta haqqille beele goto e mabɓe kala ene yiito hen hoore mum no foti wawde yitorade hen hoore mum ɓe joddima e jagorgal kalfinalgal ko fate banggue jokkodiral woni communication kono ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe cuwa taw mosde kono ɓe ɗamini mosoyde yesso ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaali jillu hoorejo leydi Sénégal toon to Casamance nogas e jeeɗiɗi ɗo hen lewru ndo gonɗen taw kadi yalti ɗum ko biteɗo Robert Sagna gardiɗo catala bitegal GRPSC taw kadi koko fate banggue dogɗe koyɗe jaam toon to Casamance ɓe kolliti noon hoorejo leydi ndima uddi toon laabi jonɗi no fewi mawma toon kadi pom taw kadi ko pom Émilie ko wona ɗum ko noon ma uddi toon lawol taw kadi ko numéro 6 kanko hoorejo leydi ma o yurni toon ko fate banggue faggondo Casamance kala ha joni toon to Casamance keddorɗen ma en jaaha toon to Ziguinchor caggal Ousmane Sonko oɗo saaha biɗoma je e ƴamoɓe lefol laamu hitande ujunnaje sappo e jeenayyi tuma kayde nene mum holliti wonande élément dadiɓe hinde gendarme naatino galle mum ñalawma hanki o gam namdade ɗumen yogay ɗereji kono kam oɗo saaha mo gonɗen Ali Ngoye Ndiaye jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi ene wonde gardiɗo taw kadi ko koninkoɓe hinde gendarme biyeteɗo Ibrahima Ndiaye ɓe kolliti ɗum wodani oɗo saaha noon leydi Sénégal ne heewi happo ha ɓurti ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to duɗal jaaɓi ha terdingal Cheikh Anta Diop ñalawma heccianke ko kareli musɗi mbaɗi toon caggal kay pelle ɗiɗi taw kadi ko janggoɓe wonɓe toon ɓe ko fatte banggue kotki ha ganduɗa noon waɗi piile musɗe no fewi ha étudia goto fiya hen e piggal musgal no fewi ne tawi e cuuɗi cafriɗe oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Diourbel kalene ñawore Bara Silla kamen Mamadou Wori Diallo caggal noon jagganoɗo hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi taw kadi ko toon to Touba Belel taw kadi ganduɗa toon to Touba Belel taw kadi ko fate banggue camion jonnoɗo kene wona taw kadi ko tonnuji nayyi poɗɗe kamɓe noon ɓe taƴanama goto e mabɓe kala ene leelo duuɓi jeeɗiɗi e kaso taw kadi ɓe pawa kadi koppareje ɗe pota wawde yobde ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Tambacounda ñalawma hanki o noon koko muusi hawni ko hulɓini ɗum tigui waɗi toon to leegal plateau apprenti goto taw kadi ko jaranoɗo duuɓi sappo e joyyi biteɗo Abdoullahi Coulibaly ɗon ɗo pompanno sambouriére oɗon camion taggal on nde sambouriére o heewi ha ɓuti ko ɗon tigui fetti naati e makko ɗon tigui yooɓi fittanduma
ɓandu makko noon ne tawe toon to morga mo Tambacounda ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale gollotoɓe taw kadi ko lawol lana joni toon to Thiés oɗe dumunna kala wonnoɓe boline gullane lukane cohli koppareji mumen ɓe kolliri noon ñalawma hanki o ɓe mbat seppo mabɓe wulgo diaw e lawol ray toon to Thiés kono noon jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ngal biteɗo Amadou Ba Yamri oɗo saaha yooɓe jooɓe koppareji mabɓe kamɓe noon koɓe temedde tatto e capan kamɓe on koɓe temedde tatto e capanɗe jeenayi e jeegom e caggal on oɗo saaha mo gonɗen kene foto wonde temen nayyi e capanɗe jeetati million koppareji franc CFA ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Kumpen tuma tonne kadi hanki ko accident musɗo waɗi toon e tuma noon oɗo henna bis o iwno ko toon to leydi Mali omo fayi toon to Dakaru ko ɗon tigo bukkodiri 7 place goto ganduɗa waɗi no yimɓe tatto wasɓe hen pittali mumen e waɗi kadi yimɓe tatto gañiɓe hen kamɓe gañiɓe waspitali mabɓe kala ɓe tawe toon to cuuɗi cafreɗe e tawte toon to Tambacounda ɓen wasɓe pittali men noon ne tawe to morga mo Tambacounda e guila hanki noon en jokkodiri toon to Tamba gam yidde andude inde mabɓe kono en cuwata hebde hen ko ɓuuri ɗo hen labde e sen keeɓi inde mabɓe ma en gartoye kabruji men e ɗemgal Pulara kabruji men ɗemgal Pulara soɗon teski hande woni jeenayi harana janggo woni sappo e sikki ala eɗen gandi harana ne heewi ɓuure no fewi kono ma en jaɓɓoɗo hen musidɗo meɗen e woni ceerno Sarif Ndongo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار ko namniɗa ɗo ko holko ɓuri moƴƴude waɗede e ñalawma haran walla kadi ñalawma sappaɓijo o ko adi ko foof ɓuri moƴƴude hen ko horde nde ñalawma jeenaɓijo o e ñalawma sappaɓijo o saabu horde nde ko sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam o hoolino ñalawma sappaɓijo o wino ñalawma jeenaɓijo o so tawimo ɗo yete ma o hoor ɗum noon tawanimo ɗo kono ɗiɗo ñalawmaji ɗiɗi koɗi sunna ina yiɗa hen hoorede ina yiɗa e ñalawma haran juurade anduɓe ina yiɗa e ñalawma haran kadi maskude hoore alyatim jiya alyatim mooma hoore nde so tawi wonko joguiɗa dokka ɗum ina yiɗa e ñalawma haran yaññande galle mum ñammina galle ma beltina ɗum ñammina galle ma ha haara beltina ɗum dentoɗa e dendagal kala kadi e gueɗe cheytane taaje boyen e gueɗe ɗeɗon pop dentoɗa ɗum saabu wona hunde moƴƴere ina yiɗa e ñalawma haran e jamma o julde hen darɗe nayyi juula hen darɗe nayyi ko hunde moƴƴere ina yiɗa e janggo so tawi a fini mbaɗa ul huwallahu laabi ujunere ina yiɗa hen so jamma mum so ñalawma mum ina yiɗa hen ina yiɗa e wadde e ñalawma o hasbunallahu wa ni'mal wakil laabi capanɗe jeeɗiɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil laabi capanɗe jeeɗiɗi so hande so janggo ko hunde moƴƴere ina yiɗa e ñalawmaji ɗi jokkude hen enɗam jokka hen enɗam ma jaaha jarlodira e enɗam ma jaafodira e enɗam ma ɗum ko hunde moƴƴere e ko hunde so tawi kadi wonko mbawɗa mbaɗana jomumen ko hunde moƴƴere ɗum noon woni ko namdiɗa ko noon inchallah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. wonno ko ceerno Sarif Ndongo toon to Doɗela golle ma jooɗi peewi kadi ko kala hen ko nanama ma naftore ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen jayen toon to Médina e Médina noon ne tawe e nder Dakar toon ne kadi ko immeuble goto ɗakkiti taw kadi ko bildi mum ɗakkiti yani ganduɗa waɗi yimɓe jeeyo gañiɓe hen gañande musi ne fewi ne tawe cuuɗi cafriɗi kono kadi si kala sous préfet kamɓe yimɓe legal ngal kala darima hen darde tindelan ha ganduɗa ɓeɗon honnoɓe ɗon ɓe kamɓe kala ɓe dañanama kotki e ballal wonande kay finoɓe e legal Médina sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jaydi witende Sahara Média ɓe kolliti wonande Biram Wulda oɗo hen subaka hande ma daro e yesso suudu ñawore ndo arfada siftinde noon ko jaydenke biteɗo e Dedda Abdallah ko on tigaddanomo kayitol tuma nde on holliti e kala saaha omo ñinga ɗum kanko ɗo hen biteɗo Biram jaggaɗo joni kene foto wonde lewru fawndune Dumba taw kadi ko ciɗi dumbir toon to leydi Mauritanie ene sarama kadi jaadiɗo cetal Iran biteɗo Abdallah biteɗo Abdallah Ela Hussein Mashhuda oɗone kadi kañumne ko jaggaɗo e même dossier wonande Biram kamɓe kala aɓe tawe toon to cuuɗi oɗo ñalawma hande mawo daro e yesso ñawore siftinde noon kanko Biram
lama o jeenoti ko ƴamoɓe lefol ko fate banggue sarɗiyankagal nder leydi Mauritanie taw koye landa sawaba oɗo sahanan ko sarɗiyanke toɗɗa taw toɗɗimo kadi ko ɓesguji leydi Mauritanie naɓe kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena ma en kaali jayde wiyete al akhbar ɓe kolliti wonande finoɓe e wuuro wiyetego Medboula e nder nokku biyeteɗo e nokku biyeteɗo kobani noon ne tawi nder leydi ndi ha tentene tawe e nder nokku biyeteɗo Medboula finoɓe toon ɓe noon caggal kay nde ɓe gotanani landa hoorejo leydi kam mbiyete ka IPR kamɓe noon ɓe ɓuuri suɓade ko landa mbiyete ka Tawassul ene wonde landa mbiyete ka Wiyam ne wondi e landa mbiyete ka Hattema ɗiɗo hen landaji ɓe ɓuuri suɓade ko wona ɗum ko noon laamu ngu mettini no fewi caggal kay won groupe goto ne wonno toon e groupe o ko ɗon tigui huɓɓanno taw kadi ko wuuro wiyetego Kobani ko ɗon tigui gendarme ɓe gaari gam yidde ittuɗon groupe o kamɓe kala ko ɗon tigui ɓe jeeyi ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ɓe kuure groupe ɓe kadi groupe o itteɗon ñalawma hanki o kala ko pooɗi e nduur e wonno hawde saaha mo gonɗen laamu ngu dañani ittude ɗon oɗon groupe ɓe kolliti on groupe ko groupe mabɓe kamɓene koye leydi ndi tigui ɓe jeeya ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder gueɗe caggal leydi taw kadi komo leydi Espagne windi ɓatake faade laamu leydi Mauritanie gam donade ɗum e jarde ɗum e wiide ɗum félicitation gam ɗowde ɗiɗo hen sumgoji e jaame kisal wonande kadi landa laamu e tuma kay nde dañi kewendi toon to source ƴejindu leydi Mauritanie hayso tawi woni kama sumgoji ndewani no lundiɓe jiɗiri ni hen ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witen le kalam toon to gorgol oɗo saha wuuro ñabbina ardi wuuro ngo ko biteɗo Aliou Djibril Sarr ko on tigui gueno rokki polgo e tuma kay nde wayano ƴamoyde hitande ujunaje ɗiɗi sappo e tati ko ngol lawol noon gueno rokkima ɗen duwanama nde o jogorto nguɗo hen laamu jaam e kisala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende ami ɓe kolliti wonande jonde golle joɗima ñalawma hanki o taw kadi jooɗi ndeɗon jonde ko ardiɓe ngal joomen ngaloji ɓe leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Jeynila Abidine wuldu Cheikh ne wonde ambassadeur mo leydi Maroc biyeteɗo Hamid Sabbara ɓe joddima hanki ngal jokkodiral noon ko jokkodiral hakkude joomen ngaluji leydi Mauritanie kamɓe joomen ngaluji leydi Maroc ne mbawata waddude junggo e fandu beele golla jokkere hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen kene foto wonde joni lewru no wiiri jayde Sahara Média taw kadi ko jagorɗe leydi ndi hay goto ala e gollorgal mum woni kala woni koye nder leydi ndi ene yiiloyo kewendi wonande kay gam faade sumgoji ñalawma hanki onon hoorejo jagorɗe leydi Mauritanie biyeteɗo Yahya Ould Hadimeyne e ɗowi taw ko batu jagorɗe hanki noon ɓe disnodiri yoga e konguɗi kewɗi no fewi ko fate banggue golle taw kadi ko golle laamu kame golle privé kala haala ko noon haala kewkano fewi ma en garta hen so en keeɓi ko ɓuuri hen ladde sen gewi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Maroc konin koɓe leydi Maroc ɓe hinde dadiɓe toon to galle danejo to wiyete Casablanca ko toon tigui hanki jamma ɓe jani e leegal bitegal leegal bitegal Lissia fa noon ne tawi nder Casablanca caggal on tumaɓe jeeyati koye pelle coɓɓitiɗe wat boniyankagal e nder Casablanca e hoore mum ɓe pawi toon juuɗe mabɓe e yimɓe nayo caggal kay nde pellodiral waɗi ha wuli Jawa toon to Maroc Agadir ko wuuro mango no fewi taw kadi ko wuuro ngarɗugo wuuro lamɓe e to noon ko debbo jarawo e duuɓi 40 miski kiniɗo no fewi gonowo e sarta e kala saaha e nder jumaji en yelo caggal nde loskoji kewɗi mbaɗa e makko tawamo jogui taw kadi ko werlamo hinde 4 keso pul jaltuɗo joni omo jogui galle baɗɗo fay toon to Agadir taw kadi ganduɗa Agadir dañi toon galle wona hunde wemde ko toon lamɓe gonata e taw kadi galle o jarmum ko koppareje kewɗe no fewi tene kadi tawa omo jogui compte banque compte banque ɗen mbaɗi ngaalu ha heewi oɗo saran onon hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe holi yiyande moon e oɗo henna debbo caggal kam laamu leydi Maroc yiiri tigui kanko oɗo henna ko neɗɗo escroc mawɗo no fewi sen gewi toon to Maroc koto Algérie paɗen Abdelaziz Bouteflika ko hoorejo leydi ndi joɗodima e chanceliére Allemagne woni tan oɗo henna biyeteɗo Angela Merkel tumane waɗi toon jillu mum taw kadi ko jillu golle jokkodiral hakkude leydi Maroc hakkude leydi Algérie kam e leydi Allemagne sen gewi toon to Algérie paɗen ko toon to leydi Mali nokko biyeteɗo Kolokani toonne kadi caggal nde seppoji mbaɗi nokko biyeteɗo Kati ha laabi gudda toon faade toon to kay iwde toon to Bamako hanki noon yonta ko toon to nokko biyeteɗo Kolokani ko toon tigui ɓe mbaari booli yoga mabɓe duppi ponoje gam hollirde mette mabɓe guila kay oɗo saaha mo goɗen laabi ɗi ko bonɗi tene kadi nden kay kisal ala yidde mabɓe oɗo saaha ko yo laabi ɗi pewne beele nden kay kisal ene arta e nder falle nde kala ɓe kolliti
hatti non so tawi kay woni laamu ngo daraki kamɓene oɗo saaha kala werla giwaw ton to Bamako rewata ɗon ɗo wuuro wiyetengo kolo kanni joni ton to leydi Mali keddorɗen ma en kaale ko fate banggue asura woni harana ñalawma janggo nogas ko ñalawma ganduɗa laamu leydi Mali waɗi décret wonande kay ñalawma janggo ko ñalawma fortere gollotoɓe privé kami public kala taw ko golle laamu kami golleji société moni kala yo heeb galle mum lelhoɗano waɗa no yiɗiri kala tene kadi ñalawma koko yoɓete ñalawma noon ko ñalawma fortere gam hormade wonande ñalawma goo wonande kay hitande julɓe e nder leydi Mali kala joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Ansogone tawe nder falde gawo e nokku biteɗo Leli Hoya tonne kadi ene tawe nder falde Teshita tonne kadi ko koninkoɓe leydi Mali fama werla mabɓe yeni toon e leydi ha ganda koninke goto wasi en fittano muma tatto gañi hen aɓe tawe toon to gawo toon to Ansogo keddoɗen ha joni jamma hanke o fedde witede MSA taw ko yaddiɓe rebel mo Aljawada e nokku biteɗo Tindi Bouena nokku biteɗo Tindi Bouyen kene fotode 50 kilométre hakkude mum e nokku biteɗo Indi Limana tonne kadi kene fotode koninkoɓe tato taw kadi koɓe rebel en koɓen tigui mayi toon e tato e mabɓe gañima taw kadi ɓe jaɓɓi toon ko pettoje ɗon tigui werla mabɓe fetti oɗo saha noon ɓalli mabɓe ne tawe toon to nokku biteɗo Kidala sen guiwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry gardinoɗo constitution leydi ndi woni cour constitutionnel leydi ndi biteɗo Khalifa Sall kam tigui itta e golle mum oɗo saha lomtimo ko biteɗo Mohamed Lamine Bangoura caggal noon kanko oɗo hen biteɗo Khalifa Sall e temo kay nde o tuma yogay gueɗe ɗe ndewani lawol ko fate banggue ɗereji toon to cour constitutionnel leydi Guinée ha ganduɗa waɗi kay pirdal manggal bannogal toon to cour constitutionnel leydi Guinée toon to Guinée keddono ha joni guure ɗiɗi pelɓodiri e nder leydi ndi taw kadi saabi ɗum ko gaska kanŋe wonka hakkude guure ɗiɗi ɗe e nokku biteɗo Kirwa ne wonde nokku biteɗo Sala Boudo e ɗiɗo guure ɗiɗi kanje tigui pelɓodiri ha ganduɗa wuuro taw kadi ko wuuro wiyetengo Demora wuuro wiyetengo Demoro ene wonde wuuro wiyetengo Beli Medina ganda superfet ji goni toon ɗi kala gaddi jaam e kisal oɗo saha noon ko koninkoɓe hewɓe e goni toon gam addude jaam ko wona ɗum kongal pelɓodiral waɗi jeenayo gañiɓe waɗi gueɗoto mayɓe hen biteɗo Mamadou Sare ko on tigui wasi hen fittando muɗum ha joni toon to Guinée keddorɗen jangguinoɓe taw kadi ko syndicat ji kame jangguinoɓe leydi Guinée fiɓɓe kay ruttade école aji tati lewru fandu ɓe kolliti noon ha oɗo saaha mo gonen laamu ngu rokkaniɓe koppareji mabɓe caggal hitande manire ko seppoji mawɗi gonno e nder leydi Guinée kame hofgoji jangguinoɓe kame syndicat ji kala nogas e tati lewru fanduɗo hen ndu gonɗen koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ha tati ñande natirɗe nde hay goto yahata école so wona laamu ngu tottaɓe koppareji mabɓe ha timma sen guiwi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire maayo taw kadi ko wuuro wiyetengo Banama ne tawe nder leydi ndi ngol woni go maayo ngo ƴerde ha wama e nder yogay leeɗe legal bitegal juvenila ene wonde legal bitegal voyou ene wonde legal bitegal legal bitegal bois fele ɗeɗo leeɗe kala nani ndiyam ha gaɗa yimɓe hewɓe geggi payi banggueji goɗɗi kala sen guewi toon to Côte d'Ivoire koto Burkina paɗen Paul Kaba Thiaba ko horejo jagorɗo leydi ndi tawama toon to sur sarɗeji nder ni ñalawma hanke o holliti toon e yesso sarɗiyankoɓe duuɓi tati hikka kene fota wonde temedere e sappo e jeetato neɗɗo mbarama e nder leydi ndi taw kay waɗiɓe ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe hen capanɗe jeeɗiɗo ko yahoɓe boli mumen hen capanɗe nayo e jeetato taw kadi koye koninkoɓe ko wona ɗum ko gouverneur toon to nder falde leydi ndi to karel ɗi goni to ɓe kadi taggal 19 heures ha fayen ma subaka hay moto goto yirlotako beele kadi nden kay kisal ene wawa artu toon caggal ko wargoji kewɗi goni toon to Libéria paɗena toonne kadi contenaire ene wanno haalis nder hitande ujune ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi tan wonde sappo e jeetati haɗa ɗo gonɗen yitaka jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi ndi wittinani oɗon contenaire e kono kadi oɗo saaha mo gonɗen contenaire o yaltinama haalis o nawama kono haɗa ɗo gonɗen andaka taw ko wona ɗum ko noon yogay pelle taw kadi ko pelle dariɗo ko fate fedde witen INP taw kadi ganduɗa ko dadiɓe loskoɓe toon to Morovia mo kaggulaɗe mum e nokku biyeteɗo NSA ne wonde nokku biyeteɗo CRF taw kadi ganduɗa ko ɓeɗo kala ko loskoɓe oɗo saaha loskoji ne mbaɗe hen ɗeɗo koppareje hol poɗɗo nawde tene kadi ɗe natani to koppare fawru koppareje ndu leydi Libéria sen guewi toon to Libéria koto Niger paɗena biteɗo Pierre taw kadi ko prêtre italien juulowo taw kadi koye diine Isa yankoɓe kam tigui bifta jamma hecciyanke o sanga 21 heures taw kadi koye keelol hakkude leydi Burkina Faso kam e Niger e nder falde Tilaberi e nokku biteɗo Bamunga
ton tigi wo daha o de sanan o yita ka taw kono kam konin koɓe leydi Niger kolliti ma mbat peje peccorde kala ha mbawa yitude mo tene kadi ko neɗɗo nafannoɗo no fewi e sukaɓe yonɓe taw ko julɓe finoɓe toon to nder kerol hakkude leydi Niger kam e Burkina Faso sen giwi toon to Niger paɗen ko toon to Togo nda hen lewru décembre ma sumgoji tati mbat e nder leydi ndi oɗo saha noon holliri ɗum wonande kayit ardiɓe catal bitegal seni kono ha oɗo saaha mo gonɗen kamɓe ɓeɗe hen lundiɓe fonnoɓe dañji toon yimɓe nayo toon to catal seni to jaɓani yaade joɗoyade toon caggal sumgoji tati baɗoji ɗi ko sumgoji sarɗiyankoɓe ñande nogas lewru décembre kadi maɓe mbat ko wiyete membitela e tugnorgal leydi ndi ɗumne kadi ko sumgoji maɓe mbat kadi ko wiyete sumgoji jogorɓe ardade guure taw kadi koye nder leydi ndi kala ɗum noon waɗata koye lewru décembre we ndu gonɗen kono haɗa ɗo gonɗen lundiɓe jaɓani tawtude catal bitegal seni toon to leydi Cameroun paɗen toon to Cameroun nokko biteɗo Jikuwa e tonne kadi capanɗe tato taw kadi ko joguitiɓe armeji e nder falde angal fona ko ɓen tigui jagga toon tuma kayde konin koɓe leydi ndi juukiɓe kefte mabɓe armeji kewɗi no fewi waɗani mayɓe waɗani gañiɓe kono kam oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe toon ɓe toon to Nigéria paɗen sifande jaam waɗi sifande jaam waɗi hakkude sifande jaam waɗi hakkude julɓe e kame julnoɓe diine Isa taweteɓe toon to Sokoto taw kadi ganduɗa ko sultan mo Sokoto biteɗo Sada Aboubacry en wonde biteɗo révérend en wonde biteɗo révérend Samsona révérend Samasona walla min révérend Samsona ayukulo ko on tigi ko noon ɓe lomtin kamɓe kala toon to Abuja kanko imirmo keffi o lomtini noon ko biteɗo docteur kanko ɗo hen biteɗo Sada Bakri taw kadi ko sultan o lomtini ko imirmo keffi o lomtini ko biteɗo docteur Sekho Sindo Yumsa ko on tigi o lomtini so tawi noon ko révérend o lomtini ko biteɗo Samuel ulse beele kadi sifande jaami kisal ne arta hakkude julɓeɓe kame diine Isa yankoɓe caggal teskede oɗo saaha kala pelɓodiral ne woodi toon hakkude julɓe taw kadi ko fulɓe kame diine Isa yankoɓe taweteɓe toon sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Gabon jillu Moussa Faki Mohamed en wondi kadi e conseiller makko ɗon Ali Bongo ko toon tigui ɓe jano biteɗo Mohamed Wuldo Lebti kamɓe noon ɓe jettima to Libreville ɓe joɗodima e hoorejo leydi Gabon ɓe jewtidi toɓɓe tati ko fate banggue e chemet taw ko catal Afrique centrale ene wondi kadi e catal taw kadi ko jaam e kisal toon to RCA woni Centrafrique kono ne kadi toon to RD mo Congo nder leydi Gabon e wawa dogde hen koyɗe jaam hakkude leydi Gabon kame RCA woni Centrafrique hakkude leydi Gabon kame RD mo Congo ɗum noon ko ɗum tigui ɓe jiiɗi halfinde hoorejo leydi Gabon beele kadi wawata wonde tigui dogowo koyɗe jaam e nder ɗeɗo hen leyɗele toon to RD Congo jaydiyankoɓe ɗiɗo gollotoɓe jayde laamu ko ɓen tigui ndiwa e golle mumen e tuma kadi nde ɓe tawtora mitin londiyanke goto e nder leydi ndi toon to Sud Soudan caggal sifande jaam yontere ɓennude combat yiyama toon ñalawma hanki o pellodiral ha wuuli Diawa toon to Afrique du Sud wonande gardiɗo walla mbiyen tan cukko gardiɗo cour constitutionnel leydi ndi toon to zone bo taw kadi ko biyeteɗo Raymond Jondo kam tigui ñaawi hanki kuulal wonande kala jawinowo taw kadi ko huuɗo bonko ko ene wawi jawinde kono jawinte koye sunde e nder galle mum taw wona e nokku privé taw wona e nokku public mbiyannomi ko wona ɗum ko noon taw kadi ganduɗa wawata jawinde tan ko oɗo hen keɓɗo duuɓi kelli fuya taw kadi wona suka tokoso mo dañani duuɓi kelli fuya e nder leydi ndi ɗum noon ko ñalawma hanke o ñaawi ɗum kanko oɗo hen cikko gardiɗo wonande kay suudu ñawore tawdu e nder leydi ndi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawa weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine maɗa toɓɓere men caggal kabruji hande eɗen namdi bandiraɓe kala holko saabi so tawi harana ari rewɓe witeɓe lembelen walla mbiyen tan lembelen ene jeelo holko saabi lembelen ene jeelo so tawi a harana ari jamma harana holko saabi lembelen ene leelo e ɗumne kadi ko namdal faade e rendogo kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonganno on kabruji men e ɗemgal pulara ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah hiranena